Bandiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, bandiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, NDIAYENE PENDAO. Assalamu alaykum on. Ene wayno ari ɗo ko orchestre biyeteeɗo hootere dental mo Abou Amadou Faty malaaɗo e penda malaaɗo e millel malaaɗo. Ɓurɗo lollirde nge naange Abou Toksel, kono yaay mum wii ɗum kono mahami wiini Amadou Penda wuuri aljuma kono jaawande aysa ha jooni kadi ko ɗo tan e penda awaje. Minum gila mum sehil mum jeli be akaki met tundu kanko woni Aliou Hawa dem mayram be dal dem sili bordo lollerde Amar Sile Moussa Mbay Abdoulaye Ba wala biya dum mawdo Toksel nena mami tayinan joda ka do do wete NDIAYENE PENDAO. Koye galle amen, galle Allah, galle darullahi, galle fije jale. Alhamdulillah rabbil alamin. Abou Toksel o jibina koye arrondissement de Thiel Boubacar département de Podor yewa inni toro ɗo ɗo NDIAYENE PENDAO yewa inni toro kadi ɗo duwoye wuro Boubou Diaka ɗo kara sinna wuro Bodjil Diaka sinna Diaka ha yettoyima ɗo ɗo wiyete fonde asde gumi. Yagal ngal noon e 91 ɗo kadi ngal jibinan e 91 fewre joni woni bal mbiɗa jogui hen kadi ceerno. Mi finani tan bakkimi guitare am e hoddam mbiɗi mi yimoy ala mi wona on naa mbiɗa jogui yidde naranki yagal ngal kono woni sababu ko Ali Saïd Alassane Diaye onon fo ɗon gandi. Tawnoma yettani sababu kadi yettata Allah de ni ɗimi noon ko Sileye Moussa Mbaye Abdoulaye Ba on woni babal o jooɗi mahako noon golle ɗe jeyani gila on waktu noon fewde ñalawma hannde mbeɗe yin hen. Thank you.
Thank you.